Salamu alaikum musibe teddube fulbe yobe mbimi wimi hay wiman otebe joxli dunde baba dama de fof mbi won jam hire mo ngoldo sawtul ngol nanton ko kalman bu pende jegi tam damatal gorko mo gerli belel nabam gerle sebe yalla be sare maaji damal kelen ari do e roger mon arwonide cipte dari mo goy tindi gati en jeya ko sinkuno fura hanki wuto mo kulli beli bebay ena arana mon en der manam ayaw habrde mon e bogi karale kesse wonde ala keru musibe teddube en nyaagima Allah fudirade bismillah de ngorto suden kede alhamdulillah de won non ko welata ko welnata ko hokkata kadi tousal e der bibbe fulbe be ko dum non woni ko minen bam tudde leñol dum birono den e der ngodo ayaw habbe musibe fulbe hande go lewru me hitali ujunnaaji did nogas der jali djop jali mongoy dirani dakaru ndjay lamor ko leedi senegal den ngone lewru bamtare lewru ural lewru kadi dadal woni lewru kon de do rogre arwanire mogoji mon ciftee dari anki wuto mama mo koli mbeli mbebal rogre arwanire non hami ngaddano do darul wihe ko dimango wi ndimagu non ala koppinde wonno ndimagu wonay fulbe tan tawate hay tuubo hobe jogina dum inde kambe bi dum dignité o suko goro debbo o mo wi dado dado non ko balejo dumo jombade nedi din wite katudi ala fo non to darta e dado biya sinno wonano dum ko yori bernde o fof so banti geji giti mum so dado banti geji giti mum dari dum waddi hen moso gorko ko yori bernde fo magni fo giti mum ronko andude kay ko wadanno bandirabe musibe fulbe dado kalto wirti sagataabe worbe yewtur mon telban walla mbiyen ne kewno wide woto mem ka yemiraka kono woto dar ko jidda dum wona gonga dado wi fini nyalawmo goto wi ne jewandi magu worbe hoto tolni bandira boron kebi odon kedi gam dado fini subahu goto mo wi o ma jewandi magu worbe to tolni o wi o haldata e gorko jamal so wona chokade tudu balde capan tete tete suba foko longer water nyama e wobre water ndem yara balde capan tete tete wuy ko on gorko kay woni mo kumante kala gorko kadi gardo jam demo dum non kadi woni ko wiyatu on wiyamo kala gorko bawda jam demo o hala num ka hala kadim ne ruto jabom wiya bodi yidma dadu no fewi kono dum no xambe wawa dum do mun xototu mi ñom kala to ngarda tawa sagata do worbe ni jewte yewter dadu ala e makko yorle sagata be tatu worbe non nani kan hala gote mabbe ni ye samba godon wiye damba tata bon wiye yaa wote mabbe fo ko tinado tindo hor mum tinado kadi nokku mum tiwa tinado kadi der diwan mum be bi o soko debbo de yoni worbe fof ronka gorko jabo ko wi ko be bi jamu yen mo kambe tarbe fof den holko meji wala mbien holko meju makko wo yidi widi ganden ko cikku den e ko miji ko so tawi ine makko
be ngare dado dado wi mi wiyani ko dañu resatami mi wiyani ko lamdo resatami mi wiyani kede ko dum leñu resatami bi mi ko mbade jewandi ma worbe to tolni mi sibbe teddude bandira fulbe don kidi be ngari jam demo bote mabbe fofu kasu dado ari salmin tede dado salmini samba e telmundiri ha sali jof samba hali sababu garangal mo wonde ari ko jamde mo dado wi mo so tawi ko biida ko so tawi ko bimi ko wadi wadde dum ma en kal dado benni yawti to suudu damba telmundiri kanko ne damba ha sali jof damba wi mo ittimi wuro amen hande ko dawol dawol jam dimi do nokku he ko arde jam dem dadu wi so tawi re wayi wadde ko bimi ko min ma ma en kal dadu yowti to suudu sakke do woni tatabo woni yero telmundiri yero wi ngarmi ko jam dem dadu wi mo wasata nan dem ko bimi ko so da wayi wadde ko bimi ko ma en kal min ne ma tambe tada fe fof ko mbada e tuudi tuudi ker cho ha be ndambi suba ko fof ko longere wotere e wobre wotere ndiyam wondum be wot ko dum woni be jaram musibe fulbe rawan non en nay gender galle dadu en he suba fof so longe de ngadama ndu wara tenkude be ndu ndara damal suudu samba ndu tawa samba nyami longere mum yeri wobre mum jam ndu benna to damba do kadi ndu ndara damal suudu damba ndu tawa damba nyami longere mum yeri wobre mum jam benna to yero yero fecca longere mum e wobru mum demde hokka mu hen ko ke rawandu ya rawandu nyaami hen yara hen be ngori non ha balde chapantaje tadde timmi wiya yo njaltu njalti gote mabbe fotti min ni dimagu mum e aadi mum mo waduno e dal musibbe folbe wiya jon de ko le mabbe poddo resde mo li faade wuro ngo nodda ngari mbiya beero tatu garno jamde dadu dadu wi kala deso mu kala deso dum ma soke suudu balde chapantati suba ko foko longere wotere nyaamata e wobre wotere jam yaa ambe tatu be fobbe timmini on aadi aadi odon mo be matno e dadu mo go heli waabe bi ewe gelodi temen tati tati gelaw ba hen fo wade ilal non en benna ha tan paminal bendrabe manam wade ko no suudu ni sinke ha hoodo taw hasu jomun woni der waaye mawbe bi gelodi cap gelodi temet tan tan fuf gelobo hen fu wade ilal daado wade der ilal he gelodi cogge bi moni mabbe fuf yo ya nange tiangul gelobo nange gelobo wot nangude ngeloba dado woni ba fof on humante makko hay so tawi goto e mabbe nangani ngeloba dado woni ba kambe tato be fof be mbasi mo hay goto e mabbe ware tam kambe tato be nodda be kalna kan hala be jabi on sharia moni mabbe fof wiya yo natto e suudu mum kadi sohe gelo di mbada ilele dado wala e ilal ngeloba wota wadina e der ngeloba gelo di cioga na wa bola bowal wuro musibe fulbe gelo di cioga na wa bowal wuro musibe teddube gelo di na wa tagal wuro kambe tarbe fobe jaltina wi ay jonde gelo di na wa bowal moni mon fone way yaltude subo hen gelo bo wa so arsugo mum hawri e ngeloba dado woni ba on humante dado mo arsugo mum hawrani e ngeloba dado woni ba on lo andu ko Allah hadidi e fini suba ko be mbiya joni de gelodi njalti bowal mone mabbe fof no wone hebade rawandu are yero du yero hande ngandata ndimago e mojjere ko nafata hande mi yomma balde chapantati tati ha ndewe nangi suba fof mi aran tenkudom ay goto mon meda siftorde ni so wona an an
an subak fof ko min pecceta longere ma min do ko koy galle he ne hani jaade galle he fof mbida andi balongul balngul mum jaade galle fof burande balngul mum hay su joomum wadama lolle lolle wala wadama do soro sunu urni mo do koygal mum yebuno tan mi yeddu do ngandi kay di magu sen haale dawari mbay siftrede de wonnon rawanu kay bonande mum ko gorol de wonnon yida kodo kodo ko hiddi kay rawanu ko rokore sax tubo mbeddo ala animal burdo rawanu wadde grat da wonnon jogi gratitude ay do wonnon ko be mbiyi yida kodo ko rawanu kay ko kulle ngel ganduda reconnaissance rawandu wi so gelo di njalti kala gelobu daado woni di jettat ba so on njalti kala gelobu mu jiida bo woni les mum ko bandaado woni rawandu yero wi o wi yero ngara gelobu ba ngon mi les mum ba pama ko bandaado woni mi yomma mo jema njalti be pay bowal tawi teme tatete etete ngelobo gelodi bowli kurme ngal bowal gelobo fo ila ilal fo ci graw kanyum faddi gongal ngal rawandu ari enati didal rawandu nati didal gelodi bandrat du hebe les ngelobo daado woni ba du leli samba ari subi ngelobo mum nangé cyanon ngelobo jamba ari subi hen ngelobo nangé cyanon mum yero ari ndari de rawandu soyni mo tan hakki dari les ngelobo daado woni ba yero dacci koydu mum faye mawru faye rawandu yetti nyangé cyangol ngelobo ngelobo baado gelodi doa ngadda e hakku wuro moné mabbe fof ilal mum tellina samba ilal mum uddita e bata ala der hen yamma kanyum ne ilal ngelob mum tellina e bata ala der hen yero ilal ngelob mum uddita daado tawa e der magal buladi ngulli yimbe fof woné wiide dum de woni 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 moy nun beldam dum de woni moy nun beldam dum de woni moy nun beldam moné mabbe fof wulli mobe helifa be bi o yero arsugo mum hokki daado daado nange jungu yero e pay galle daado en ran kedi ham daado wi e jetti der galle he yero wi daado daado wi bonam yero wi sambay dambu fof ni burani be mo burani be ndimako minen fof badde ko min biino ko kono wana sababu mi hawri ngeloba mi hawri ngeloba badde ndaba woni mayel kumane kala mo jidda e amen o on kumanta daado hebi tiwi yero min ko anjinmi woni wiide ko wiide ma to ada yidimi hande mi hirata kumane den so ade yidimi ene label yidimi hande hirata mine man kumana rewi dada kan kay jiwam yidema kay o gilli ma kay ngone der bebam dado yalti hale ba mum e yumu yimira do e baada baabira do njabi mum bi mo dado gilen jibinda kan ni humida men gilen jibinda ka kado e kada amen mo jiddaay mabbe fof ko on ko on min jiddi don woni dewgal yero e daado huma ha baaji keddi daado wi jinni yero wi daado jinni ko lenne de wadi ya wuro amen daado wi mo sayidi mi hurtuyo hande hande yero wi jinni ko hurtoy da hande daado yalti halen yummune ba mum be bi wiide ko wiide mum no jidir ron fof non daado yam dabal de fiya wiya daado ni hurti yo hande
do ne jogino chaka kangi o yero da chaka amka moftuno han jabbe yero hebi chaka ka wode jaybo eden non ben ha do non pirtarani bandira fulbe yonte meno ne way taw won waabe no baybe ni jaybo woni poche parce que mona pular poche poche français jaybo woni poche woni dado bi galo ko bi inne ande fallande fofu rendi do e galle he or njejirede dado sottido yero cakku mun kanyo yo jaggandu yero da cakam ka don mbadi koweji e mbadi bamdi e njari koyde kulade kuljinaadi gile wambabe hay awludi hay nyande ko mem zara fade ni hay kulle nyanyoji leedi ndi fof dilli nyande daru hu toytonde nyande mum yero ni welti sanne welti ha woni ko be ha kurtungu yaltina dimadi ni ngama kurto bi lambo do ngandi kee welnambe hewat dimadi ni ngamne di ni chudo ni ne mbara bamte won yitere ndarta tan ha hawi ha li ha kurtungu yewti yero wadi ndimaagu mum yalti wuro yero fotte taltali ti tiagal o jonni jungo e jeybaw mako yassin tiak kanga o woni wurna deka o mo buuto o mo tebbo o do ngandi souvenir kam no wayre neddo yi ha giduma o ti souvenir kale saha yaltina dum so tay woni koy wolisma so tay woni koy sakkosma kale saha yaltina dum buuso dum no hewbe ke wodude gidon mu yaltina tiaka o woni wurna deka o mo tebbo ko mo buuso ha cilal nan ara difti cakay dum o mo ndara ngal o mo ndara ngal hangar majje der len cilal ngal difti lewi cakka dum hay mo sanne holno wadat o noddi gidi got sehil makko bi yum makko mo resda sirluji makko o wi on o noddi dum holno wadata jiɗi ko goto sehil makko no mbiɗen ni yero an ka giƴam ko hennuma caggal ko an kam giƴam ko hennuma caggal haalnam no jiitirɗa ngeloba daɗo waɗino ba onen haaltanam on alle mum weltade n siftornamo holno yitir ngeloba yero wi giƴam won ko hebi mi do joni wi ko faral hebde ma yerwi ko jinne halande ma ko mi yida hay goto nananam dum yil ma ko wi ko jibine den ha faade nyalangal hande a meeda resnde mi sirlu nantuda mo bangi kon yerwi ala yerwi kalanduma mi won ko hebi mi joni nana ki hede ni umur den wuro dado ina resmi hom cakko war daga kanya ko den ni tagal ho alle mi weltare modo tebbo ko modo buso ka tilal ari difti mi khay dudem mi wawa gite am e gite dado labde nay ko namdo ham cakka ha to mi wawa ko dem to mi wawa wide mo khay cakka ha nando wala cakka nando wala mi wiyamo cakka tutunda ham ho tilal difti ma dima gam hokkani mbi joni mbi do abbo cilangal so mi hebaani cakka ha mi wawa artude gite ami gite daado ndarundira jinmi gidam ko hoto haalan dum hay goto so a namnama wiya yeeni so a namnama to gonmi wiya yeeni nyande daado nandima nodda babam nodda nenam kalnaɓe sirlu o woto haal so wona ñande daado namdima ñande mum mbiya daado mi seerimo yero yilti puccu mum naate ladde yero yilti puccu mum puccu
jure asa karade te bakay ene duñu leeg so bi pucu ngo hala do ro ngande pucu su so gama laati mu wonar ko wilul tiakal yero nate lat bu sibbe fulbe woni ngalu mu no feewi yeengi ne ne wade ngetti wuro ho yero ya yihil makko namna wi meerum yero ko gile galle tadon woni kaawi sey mabbe no feewi wadi balde yero ina lagne falde fof hay goto wa wiide ko do yero rewi dum haa yimbe fof badran dum fof daado meeda xalande kongul daado joodi mo hitande namna ke yero a hen gotul daado noddi sehil mum noddi sehil mum yero o daado wi mo an kam ta yero woni oy joni yotti halandema joni lajal ngal timmi sehil mum yero wi daado noddu e sen mi halam mako yero wi daado noddi bammoni yero yumuni yero ngere bi njodi sehil mum yero wi yero nawi dum ko daado ene restino dum cakka kanye nge kutungu yalti yero wondude mum weltare o yeltin cakka ka o mo urno ka o mo tebbo ko o mo urno tan kilal ari dipti cakka e juri mum yero wi gite mun e gite daado mbawa labdude nay taw ala cakka ha wallo waawi de daado cakka ma neni kado waawa huccide daado wi cakka ma kilal dipti ma o abbima kilal ngal non o wi o artar hay leedi he taw o yitan cakka dum na wi yer wi so wona ñende nandi don kam wutumi halan hay gote mo so wona ñende daado nandi ham wutumi halan hay gote be so yi ha daado nandi mo kam yumi wi daado o yaati mo dum hokki dum daani mo tan yumul yero ba mo mi yero woni woyde duhi woy daado wi wutu ngoy min fot woyde gorka me aduno ko kanko so tawi mi waasi mo gorko fo hankadi ni mi sohlani nder aduna nde won noon ko ndimaagu woni hakkuna men ko aadi kadi woni hakkuna men sabu mi yinmo o yiɗi ham wondi hem teddungal e aduna on woni daado natti to suudu mum so natti suudu makko ɗo gite makko mberlo gondi kono o debbo kadi allah jondam mum gondam ene rege nde beccal tew rewal on woni ñande mum daado yalti oto yalti ɗo bandiraɓe musibi tedduɓe o yalti ɗo bandiraɓe oyi gorka me aduna ko kanko miɗo abbomo somi yitani mo somi yitani yero min mi artata kanko ɗon daado wi ɓe deƴƴi ɗon moni foof taw miijo mum ardi ɗon daado wi mboɗo abbomo nde jiimomi foof nde jiituɗon mi foof tan ko mboɗo arde makko walla mbiɗo wawi wiide ko ɗo woni ɗon daado faati suudu mum nde daado yetti nder suudu mum o ɓoori comci makko ɗe o ɓoorinoɗe ƴeewi tagare leppi o ƴeewi wutte gorko e tuuba gorko o foogi hoorende haalani o metti laafa e hoorende o waɗe hoore makko no gorko watte hoore mum ni o debbo no wawno yodde ni no yoɗirno ni ɗam ɗon jondam ɗeɗo guite ɓutte foogi hoore mum haalani yeeso ngo fof o waɗi hen dondi woto worɓe tampintemo daado fini subaka law yalti leydi musidɓe tedduɓe ɗum wonno rogare men arwinide ɗo noon gasani ne kalden ɗo e bandiraɓe ha
ha aljuma goddo solo haji jokir nan be hakunde dadel yar yeru yehi dado addima mandi kren pandrabe so hore welo dalla nyaagama on nyaagama kadi yo allah hukken kirde jam arno do kalmal bupene jingi jam tan dambatal gorko mo gerli belen nabam gerli sebe yalla be salima jamal kene ni kelbi gote mo fotno way wonde no way wonde